Waalaikum salam warahmatullah. Min de mbiyetemo Alsan Moussa Kane. Alsan Moussa Ka boyi ko mbattuɗa ɗo ar Mi ari ɗo de ma won kitaɗe ɗiɗi joni. sa ari ɗo ko ɗum ɗo addanma kursaji ɗi Kursaji tan gaddatami ɗo yeyde. beela aɗa yeeya kam Mawɗum machallah rawande min gari ɗo min jeeyi moƴƴi hikka noon kam ɗum yahani no fewi taw. assalamu aleykum seere mbiɗa mbaɗɗon oɗon celli inde ma Ousmane Diallo mbiyetemi. holto ummiɗa Min ko ɗo e Bokke Jeeyaɓe. ɗo e Bokke jeeyɗa no jiruɗa ziyaro hik Ziyaro de waɗi fayida no feewi. Vraiment kala duuɓi kala hitande arde affaire on ɓeydo wadde avancé no ɓeydo yaarude yeeso kadi Bokkinaɓe fof jaggi hen hoddiɓe fof jaggi hen jeunesse sukaɓe pelle ɗe fof fedde fof ne jiiɗa addi ballal mum e affaire he addi ballal mum e ziyaro waɗi galle ceerno ko galle muɗum waɗi kadi ceerno ko ceernaji muɗum ko jiknaɗo Bokkinaɓe fof gila ziyaro fuɗɗi ɗo yimɓe jiyani retard e affaire he jiyata ko avancement ɗum no min ñaago Allah tan yo Allah ɓooy ɗum Allah juutno heddiɓe ɗo ɓe yo Allah yurmo yaafo yaaɓe kadi heddiɓe galle ɓe yo Allah ɓooyni ɗumen ɗo ɓooyni ɗumen jeeca men he ɓe ɓooya ñaganade wuuro ngo suka wuuro ɓe fof no jette rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe kañum fof no jette jiknaɓe wonɓe ɗo ɓe fof no ñagane balɗe juutɗe battere moƴƴe on beltanama no feewi Pini TV kañum ne kala ma on ɗiɗo duuɓi fof ɓe mankata ziyaro fof koɓe aroɓe ɗum ɗo ɗon ñagani Allah ɓamtare jawna ha daño signal uji kewɗi téléji kewɗi ha saabu kon ballal pular kon ɓamtare e nder fular on jarama Oumar Soñan mbiyetemi. holto ummiɗa Liw ko holton liw woni ko ca sara cilon sa ari ha cilon jawta 25 kilométre dow jeeri ka garɗo ziyaro komi garɗo ziyara mane mbattuɗa ardu ziyaro sak hitande min gara eyyi hikko holno jiruɗa ɗum hikka nomin jiiri golle ɗe ni vraiment yooɗi feewi heewi yimɓe hay hunde mankani kadi e galle he kala hayɗo beddiɗa laafama dañata Allah e hewde yimɓe jarama yeeso fayi so Allah jaaɓi Allah jarama gorko mo liw salamu aleykum waaleykum salam inde ma e yettode ma inde on ko Mamadou Niass min holto ummiɗa Saare Liw adduma ɗo ko yeyde walla garɗa tan ko ziyaro dugi ñëw ci ziyaara bi di kontaan li ñu teewee bés bi tey di nuyuwaat sëriñ bi te di leen delluwaat di leen nuyuwaat di wax ne jaam bi amul lu dul boromam te dañuy sawar di delluwaat fi ñu jógee woon ndax ñëpp bu ñu fàtte ne caméra bi garab lenn rek moo koy dundal mooy ndox te nag ndox mi nga xam ne moo tax nga nekk soo koy jël di koy naa da ngay kontaan kon nag jëmi yàlla ji suy wax ci jëmi yàlla ji day kontaan ndax fi mu jógee kon su ñëwee fii tey dañuy kontaan di am sak di ñaan yàlla ñi ko yàgg a teewee ziyaara bi gën di jëm kanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe siftorande bandiraɓe hanki golle baɗɗe fayida caggal juulal juma asru waɗa yimɓe ƴettiɗo kadi konguɗi ɓen ɓe ganduɗa ko ɓurɓe andude ceerno jamma o kadi ni waɗama mawludun nabi sallllahu alayhi wa sallam hande o noon woni ñalamu mbiyen uddugol golle ɗe woni cérémonie officiel o ko hande waɗata ɗo e nder wuuro men Bokke galle ceerno Salif Sow birneɗo guite mo wirnaki ɓerɗe ko ɗo e nder Bokke en jii gilnani ha joni eɗen ƴetta ɓen ɓe ganduɗa ko hoɓɓe ummiɓe e bang yo bang gam tawtorede e ɓen ɓe kadi ganduɗa wonɓe ɗo e marché o joni noon en jahat naten toon to Mbaraka woni cérémonie officiel o ɗo waɗat ɗo kono kadi ne maɓe mbaɗ silko ngo so haljiti eɗen jorti wayanno jehen juuriyade on jiyaɗo Allah hono ceerno Salif toon to Guenale to sallahu lamɗo jaaɓi ɗe caggal to ko gorko mo Kanele Kanareje woni Djiby Dieng en jeehi nder Djiby الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأتوا أتوا كبيرا kala garɗo bisimilla makko ga
keɓɗo deftere ko gotol tan janggata الذين كفروا إن يتخذونك إلا هدى آيات ولا تشرك ويقول متى هذا ولكم صادقون لو يعلم وقل نذهب إلى القوم malal ko hen jeeya ceerno Hamdou bo ceerno Yero Sall ko hen jeeya ceerno ceerno Habibou ceerno Mouhamadoul Amin ko hen jeeya ceerno Abdallahi Kare ko hen jeeya ceerno Abdourahmani Layki ko hen jeeya ceerno Mouhamadoul Amin Luggere Colli ko hen jeeya Aminata Lamine Pabaɗo lettere ma yettima nda Huley Moussa Sow lettere ma yettima Dieynaba Ceɗɗel Diallo to Lumbi Jenguelɓe da'ira Lumbi Jenguelɓe yettima Kumba Bacca da'ira Kanambirte e gardagol Kumba Bacca lettere mon yettima koreji men Mauritanie Sehil Babi e gardagol Demba Yaya Sow lettere mon yettima da'ira rewɓe darnaɓe e gardagol Salamata Dawouda Diallo lettere mon yettima Ousmane Sarr to Liw lettere ma yettima Alhaji Abou Saïdou Malik to Jegues lettere ma yettima da'ira rewɓe Yawalde fereɓe gardagol Hawwa Samba Diallo lettere mon yettima laamu ngu aɓen ɗo jooɗi et gardegol maire commune mo Boké Dialloɓe représenté ici par adjoint ji makko ɗiɗi nanɗo hono Moussa Tall wondude Mamadou Abdoul Anne hade nden min ciftino on le chef de village de Boké Dialloɓe nani ɗo jooɗi Amadou Abdoul Diallo min dokkumo konngol o bismo bandiraɓe ɓe caggal ɗum dokketen konngol ko maire commune mo Boké Dialloɓe min ciftino on noon kala notable moƴƴo gonɗo ɗo e wuro he woppi haaju mum e hammuji mum kala to mbawno wonde e nder Sénégal ngari hawrude e oɗo ziyara ɗum noon eɗen mbawi hen wadde cité yoga e responsable uji meɗen hono président conseil départemental de Podor e hono Abdoulaye Demba Arɗo Sow nanɗo o jeeya koye wuro he kanko woni vice président conseil départemental de Podor eɗen jogui hoɗɓe woɗɓe ko wayno adjoint préfet mo Gossas jeeya koye wuro he o wiyete ko Abdoul Diallo o ɓuuri lollirde ko kelka kankone omonon ɗo jooɗi Abdoul Sow ɓuuri lollirde ko kelka omon ɗo jooɗi eɗen gandi kanko woni adjoint préfet mo Gossas ɗum noon omon ɗo commandant brigade sapeur pompier omon ɗo jooɗi o ari kankone o tawtorama jonde ɗe na hen président dental WhatsApp 2000 hono Aboubacry Diallo kankone omon ɗo
eɗen gandi kamɓe ne ɓe mbaɗa golle tiɗɗe e oɗo ziyara na hen président DSB dental sukaɓe bokke hono e gardugol Amadou Tidiane Diallo ɓurɗo lollide Tidiane Dembo kankone eɗen gandi o ariɗo e nokku he omon ɗo e notable uji kewɗi joɗiɓe ɗo e sisuji he ko responsable uji dariɗi daraniɓe wuuro ngo daraniɓe leñol ngol kañen foof nanɗo jooɗi donc haade men rokkude konngol e hollude bandiraɓe ɓe kala gonɗo ɗo walla kala jeeyaɗo e wuuro he oɗo saaha nana nangi e ziyara he nangugol bangol fayida na hen hono maire meɗen commune mo Bokke Jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo na wayno kala ko waɗanno e ziyara ɓennude e nder duuɓi hande 10 e hunde na wayno o waɗi ɗum o yettini ɗum galle ceerno o luwi oto kadi ummima Dakar addi kala garannoɗo hawridde e ziyara he ɗum noon eɗen mbiyamo yo Allah yommo moƴƴere na hen fedde wiyetede fedde Falam ko fedde jeyade ɗo e wuuro he ko sukaɓe dariɓe kamɓe ɓe mbaɗi sakuji 4 maaro ɓe mbaddi hen bidugaji 2 nebam e sakuji 2 soble ɗum noon ko fedde daride ɗum noon eɗen mbiyaɓe kadi Allah jarama ɓe jarama oɗo saaha ko kamɓe keedani en e barmiji he ne hen fedde fils ko fedde ne daride jeyade ɗo e wuuro he kamɓe pentiri kiiɗo caali ki jiya toon e ndeɗo huɓere kamɓe mbaɗi kalisaji mabɓe ɓe pentiri ɗum min cifti noon kadi kiiɗo caali ki cakkiɗen ko ɓiɗɗo wuuro ngo jeeyaɗo e wuuro he biyeteɗo Hamidou Boubou Karunko ko kanko goto waɗi kiiɗo caali to wawi wonde foof kadi eɗen neldamo duwaw eɗen ciftoromo e dowuji he na wayno kala ko jogorɗen ɗo yarde gila hanki jamma faade joni ko wuli e ko ɓuuɓi e décoration caali kiki jiya toon e kala ko faati e basuji e sonorisation ko fedde Balak e fedde Kooma mbaɗi ɗum noon Allah jarama kamɓene ɓe jarama na wayno fedde wiyetendo rendi sago ɓe gaddi ɗo ko ngaari ɓe gaddi sakuji 3 soble ɓe gaddi sakuji 3 maaro ɓe gaddi bidugaji 3 nebam ɓe gaddi sak sukara ɗum noon kamɓene Allah jarama ɓe jarama ɓe mbaɗi hen golle baɗɗe fayida na hen section Gabon ɓe neldi en ɗo ujunnaji 10 section Côte d'Ivoire ɓe neldi ujunnaji 10 section Dakar woni dental walla fedde central ɓe neldi ujunnaji 20 WhatsApp 2000 ɓe neddi ujunnaji 20 fedde walla faafaɓe jaayen e gardugol Sidi Bokar ɓe neldi ɗo ujunnaji 13 no wondi e ngaari no wonde e ngaari ɗum noon bandiraɓe ciftane fedde Fez ɗo ɓe jeeya e Bokke ko sukaɓe meɗen basuji ɗi kamɓe mbaɗi ɗum na wayno oɗo moketaji ɗi jooɗiɗen ko duɗal yiɗɓe ceerno Salif mbaɗi ɗum min ciftina tan bandiraɓe kala ko jiiɗon ɗo ko ñamete ko faati e cakkudi ummi koye gure meɗen jeeri nde ɗum noon ononne oɗon jette no feewi e daraniɓe ceerno Salif ɗum noon sans plus tarder en dokkat chef de village Bokke Jalluɓe o bismo bandiraɓe ɓe chef de village fiilo noon yettoyta jafoɗaka an gara darɗa moƴƴo palawma onon fof on calminama on juurama on jettama on mbiyama kadi bisimilla moon e wuuro he garɗon koye wuuro moon oɗon gandi ziyara ceerno Salif ko bammen ko kamen ko kamen ko bandiraɗo kadi ko sehilaɓe ɗum noon oɗo ñalawma ko ñalawma mawɗo mo siftude hitande foof ɗum noon onon fof on calminama on jettama e wonon woppuɓe haajuji men gari tawtorede oɗo ñalawma mawɗo nder Bokke Jalluɓe koye wuuro mon gonɗon calminama on bismama wassalam jarama chef de village Bokke Jalluɓe joom wuuro Bokke Amadou Abdoul Diallo eɗen ciftana bandiraɓe tan notable uji Bokke fof nanɗo jooɗi kañen fof tawtorama ziyara o eɓe mbiya yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɗum noon en payat e maire commune mo Bokke Jalluɓe représenté ici par en puɗɗorima e inde Allahu laaɓɗo en puɗɗorima e inde Allahu laamɗo Allahu an woni jogiiɗo dokkowo Allahu an woni laamiɗo lamminowo Allahu an woni baɗowo
ala lewlewal e dow lewlewal ka goto e kammu towɗo heɓata sifade sifaji ma saabu a wona cifeteɗo allahu ko an woni joguiɗo dokkowo takɗo yimɓe e jinneji waɗi kala kattande allahu an woni laamɗo lamminowo ƴelliti kammuji werti leyɗele mo sohla ballowo taki annabaɓe itti ɗumen annore nulaɗo muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yo yurmede allah won e makko yo jam e kisal won e ɓesgu ceerno salif yo jam e kisal kadi won e dendagal ɓeɓe paggino yo jam e kisal won e dendagal ɓeɓe kodduno e kubti dindi yo jam e kisal won e dendagal julɓe fof ɗo goni walla aduna o fof yo jam e kisal won e mum ndeɗo jonde ko jonde aadi hakkude ɓesgu ceerno salif ndeɗo jonde ko jonde diine hakkude ɓesgu ceerno salif e dendagal julɓe fof ndeɗo jonde ala ko haalete ɗo ala ko waɗete ɗo so wona to banggue diine wadde noon ko mbawɗen haalde ɗo fof kaaleten tan koye inde koye diine kaaleten eɗen ƴetti ɗo konngol e inde maire Ablaye Daouda Diallo maire commune mo Bokke Jalluɓe omo waɗi représenté no Boubou wiiri ni Mamadou Abdoul Baydi an adjoint e Moussa Tall e dendagal conseil ji e responsable uji ɗi fof nanɗo henna to banggue politique to banggue enɗam makko kanko Ablaye Daouda kadi kamɓe fof e ɓen ɗo ƴiƴam makko ɓadiɗam e goɗɗuɗam fof nanɗo henna ko adi ko fof omo ñaago seerenɓe ɓe yaafuya heewiɗo neɗɗo yiɗi hunde Allah hottiri goɗɗum kono eɗen gandi hakkude yiɗande neɗɗo e hottiraɗo Allah wawi ɓuuri Ablaye Daouda maire commune mo Bokke Jalluɓe o fiɓino arde ala dernière minute o dañi empêchement kono omo yinno arde tawtirede ndeɗo jonde Allah no hottiri ni ne eɗen jettira ɗum Allah ɗum waɗi o yamiri responsable uji makko to banggue politique e responsable uji makko to banggue enɗam fof yo tawtore ndeɗo jonde gam waddemo représente ɗum noon onon seeranɓe ɓe e onon bandiraɓe arɓe ɓe fof omo ñaago on yaafuya onon fof o yaafima on omo ñaago on yaafuya no feewi so ɗum ɓenni omo bismo dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe fof ɗoɓe ummori e jokli nayyi ɗi fof kala ɗo neɗɗo ummino Ablaye Daouda Diallo wi ɗum bisimilla e commune he ko refti hen hilifaɓe diine on calminama on juurama omo ñaago on yaafuya no wini wasdemo tawtirede nguɗo ñalngu mbangu fayida omo yaafno on omo ñaago on duwaw nde duwanto ɗon rendo ngo nde duwanto ɗon leydi ndi duwano ɗon rendo ngo fof beele Allah na waɗa jam e leydi ndi Allah waɗa jam e nder commune o waɗa dendagal commune aji gonɗe Sénégal ɗi fof ko ɗum ndeɗo jonde namdi ndeɗo jonde alliyankore ndeɗo jonde diine kala ko ñagaɗo jaɓaka tawata ko ñaganaɗo o kono ñagotoɓe timmuɓe ɓe nanɗo henna saabu halifaɓe diine men tugnorɓe men ɓe ganduɗa ne ko ɓen Allah totti hande yo mbaɗanen fof men nanɗo jooɗi ɗum noon onon halifaɓe diine omo ñaagui on nde ñagantoɗon deƴal leydi ndi omo ñaagui kadi nde yimɓeɓe ñaagoto mballa yimɓeɓe e duwaw tigui rigui faade dendagal julɓe ɓe saabu hande Sénégal ɗo tolni ɗo eɗen gandi ala ko wawi yaltinden hen so wona duwaw mi haalani to banggue politique kalanmi to banggue ɓerɗe to banggue jikkuji ɗum noon onon seeranɓe ɓe oɗon gandi ko poɗɗon haalande yimɓe ko on mbiyatake kaalane oɗon gandi ko duwante yimɓe ko beele jikkuji ɗi no moƴƴa saabu eɗen gandi julɗo ko jikku moƴƴo e ɓerde moƴƴere tan woni juulu ngu woni dewal Allah ngal timmugal ngal ko ɗon ɗon fuɗɗorto hande noon jikkuji ɗi ina boni yimɓeɓe ngami ha jalti dinguire neɗɗo wima ko welma wima ko weli ɗum wanma ko welli ɗum janggo e jaam tawa haydara ala hen ɗum ɗon noon omo ñaagui yimɓeɓe
bandiraɓe seerenɓe duwotoɓe Allah jaaboɓe nde ñaagoto Allah jaɓowo jaɓana en changana en jikkuji ɗi moƴƴina ɓerɗe ɗe laɓɓina ɗe cer taw ko ñaaguiɗen mo foof kadi omo ɓeydo dañde beele Allah na ɓeydana en yaajede donc ko ɗum wonno konngol ngol ganduɗa ne Ablaye Daouda Diallo yamirino yomin garga en min tawtore ɗeɗo jonde o ñaagui hen duwaw mo ganduɗa ne kadi kanko e hoore makko duwaw keeriɗo to bangeji alhaaliji makko foof omo ñaagui hen duwaw no feewi saabu halifaɓe ɓe ina mbawi ɗum kadi ina joddi hen ko wona ɗum ko bandiraɓe ɓesguji commune Bokke Jalluɓe foof o bismima on e commune he omo wiya on bisimilla mon omo wiya mon bisimilla mon omo wiya mon kadi kala ko neɗɗo yiiɗo ko ganduɗa ne na ooñi ɗum seeɗa yo ɗaccanmo hakke saabu o yiɗa vraiment ko neɗɗo muusete ko o yiɗa ɗum donc onon bandiraɓe foof arɓe ɓe yo Allah waɗa noon moƴƴere bisimilla mon e commune o bisimilla mon e dendagal wuro ngo kadi no mawɗo wuro o wiiri ni enen foof Allah hokka men sagoji Allah waɗana en kadi ko duwa ɗo fof Allah jaabano en Allah waɗana en kadi hitande hesere nde ko hitande tubakoɓe mi yiɗa toon haalde kono haade ko hitande nde ganduɗa tugnortede yo Allah waɗana en hitande newya Allah waɗana en hitande ɓural hitande kisal hitande baawal hitande coftal hitande cellal hitande dañal hitande muñal hitande gondigal ki fof kala ko nandi hen ha heddi hitande ladial yo Allah waɗan en moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Aboubacry ceerno Salih Sow o wi bandiraɓe ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu o wi en mbi julɓe ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o wi alhamdulillahi rabbil alamin jettode godani Allah ko Allah kadi handi e yettede jettode gummi koto Allah ko toon kadi ɗe duttoto yurmede makko towde nde heewde nde yo won e ɓurnaɗo mbo ɓurni fof o ɓuranɗomo fof o sallallahu alayhi wa sallama weluya makko Allah towɗo o mbo lesɗitta yo won e waliyu makko ɓurɗo dendagal waliyaɓe o Seydi Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu caggal salminde bandiraɓe ɓe ko weltare mawnde so tawi weltare ɓeydo weltare nde koko ɓeydi duuɓi 3 e duuɓi 4 ina waɗeɗo e wuro he ina waɗeɗo e galle he hay gooto ɓesngu galle o ɓiɓɓe ɓe walla taaniraaɓe ɓe hay gooto heen werlaaki heen konngol holko taki ɗum wonko waɗi noon haalooɓe ɓe e haalanteeɓe ɓe taaniraaɓe ceerno e ɓiɓɓe ceerno kañen fof poti e golle he ko ɓe kaalata ko ina weli ɓe ina yoni ɓe ɓayde ina yoni ɓe noon ina weli ɓe ko ɓe kaalata ko ina hawrani ɓe ko ɗum de haɗi ɓe haalde duuɓi 3 e duuɓi 4 oɗo ziyara ko waɗa ko e nder wuro he e nder galle he sabo bini ɗum noon ko peeje joom haqqillaji en
heewɓe ko miijoto heewɓe ko nganndi annduɓe ko nafata annduɓe ko ɓeydata annduɓe ko ɓeydata peeñgol ɓe ñuumodiri ko juuti ɓe pewjadi ko juuti yoɓe mbad hono ni baɗanteeɗo o ɓooyi salade ɓooyi ɗum gaade e haqqille mum e miijo mum hade wonde wonko wonata nder tawa jeyaaka heen tawi ɗum so waɗaama ina adda bakkat so waɗaama ina adda feloore e wuro he ina adda feloore e leñol he o huli ɗum kanko ceernaajo o kono neɗɗo añata mawnineede añata ɓeydeede ko ɗum dey o hulno holko o hulno ko hulno ko won geɗe ngoni heen ɗum tan dey o ruuɗino caggal ɗum ɓeen pelliti mbaawnimo forsimo ha o jaɓi e dow yamiroore ceerno makko ceerno Bokara Mbohoore Foonde o wayni on o disni on o wi jalluɓe mbiyi ina mbaɗanami ni ina mbaɗanami ni ina mbaɗani ina mbayani ɗum noon jaggolam e calagolam koto ma ummorto kala heen no mbiruɗa ko noon tigi mbaɗiranmi ceerno Bohara Alpha rahmatullahi alayhi wiimo neɗɗo añata mawnineede neɗɗo añata towneede neɗɗo añata toweede ko kulɗa ko so tawi waɗaama ɗum wonata heen sabu ko maa ko aan ko Allah ɓolo yahata ɗum tan piɗɗa heen goɗɗum kay jolata heen ko ni de woni sababu o felliti o jaɓi ɗum o haali ɗum ɗo koto bange ziyara to ko heddi heen ko ko fonno haalde heen ko ɓuri heewde heen Baba Boubou haali Allah kay ina yettene feewi ziyara o gila nyande o fuɗɗate haa ɗo jooɗiɗen hande ɗo kala ziyara garɗo ziyara on ɓurat ziyara jawtuɗo kala garɗo ina ɓeydo kewendi ina ɓeydo pewendi gila o fuɗɗa haa ɗo ɗo jaraten hono hikka noon meeɗa wadde meeɗa wadde hono ni meeɗa waade hono ni ko wahli ɗum ko eno wayni ko ndeen weltare waawi nangudemo ha o haala heen hayso konngudi ɗi keewani e dow seerenɓe makko ɓe gila jeeri to ɓuri towde to dow jeeri haa yottimayo kala ɓiɗɗo jaljallo walla kala jaljallo ɓiliiɗo ɗo duwanama weltanama kala pinowo jola e oto mum faa biro mum kala jolowo fina jolay avion faa caggal leydi kala pinowo duppita nayi mum duppita baali mum faana woyndu walla faara mbalka walla robiñaaji walla faara ɓulli ko ɓe jeyi golle ɗe ko ɓe tigi ndendi golle ɗe
finoɓe jolay otoji itta karne paya biroji ñalla liggade ɓe pina ndawa ñallo yay bitikaji muñen ɓe pina ndawa paya aéroport ɓe pina ndawa cogganayi muñen e beyi muñen e baali muñen pa boyli walla pa ɓulli walla pa robiñaji walla egga jaato ɓuuri woɗɗude e dow jeeri kala ko gollaɗo ko ɓe ndendi golle ɗe golle maɓɓe noon kala ko ɓe jonnanno e kala ko ɓe pewnanno ndeɗo hitande kam ɓuuri wonde arore nde so Allah yanti hen ma ɓur kiiɗo caali ki cakkiɗen ɗo ko goto e sukaɓe men miñiraɓe men biyeteɗo alhaji hamidou boubou ɓe jooɗi ɗo kikiɗe tan haɓe jii abou boubou ina wondi e masaŋoɓe tawiɓe ɗo oɓe goni e caali gawƴe calɗi ɗi ina puɗɗi feecade gawƴe ɗe ina puɗɗi ñolde saha fof salndu feeco wondu lomtine saha fof gawƴe caama goɗɗe gadde koye ɗum o tawnoɗo koye ɗum o tawnoɗo nde o ari ɗo kikiɗe kanko abou boubou ombo wondi e hamidou boubou o wi min dey ko hamidou nelimi amona galle o wi yomi waɗɗo caali ki noon an ƴeewata hono fotata e holno wayata ceerno ahmadou salih rahmatullahi alayhi jaabimo wiimo ko mahowo ɓuri andude cuusal mum mahowo ɓuri andude doole mum kanko haalata no yiɗi fonnude eno waawi fotonirde o wi nde jahanmi nde so o wi so on jehi galle ceerno salif kala noɓe ponni kala noɓe kannoyi ɓete ɗum seydi son nde caaliki ɓeta yehi ha damal galle duɗal qur'ana ngal wonti nder e gandi duɗal qur'ana ngal wawata wonde e less caali he ala e beele ɓe ustad ɓe gabbini caggal ha duɗal ngal wawi dañde place kanko hamidou boubou kanko waɗi ki caali kala ko yanti hen kala ko yantina hen kanko kam fuɗɗuno ɗeɗo golle ɗe gona jejjitteɗe ɗe gona paytateɗe to banggue ɓesguji ɗi jeeri e waalo kamɓe fof ɓe duwanama kamɓe fof ɓe beltanama ko wayno kaaƴa alhaji moussa en alhaji issa bouna en ɓesguji maɓɓe kamɓe pop enen jiidi o saaha enen ndendi o saaha e nokku he bandiraɓe noon Allah jarama ɓe jarama ɓe beltanama ɓe duwanama eko jeyɗa ko eko tawɗa ɗo ko koye bismatoɓe jeeyaɗa en kaalino ɗum hanki ɓi ceerno ahmad rahmatullahi alayhi so tawi o ari e galle ceerno salih ko bismatoɗo o wona bismateɗo ko aada fuutankoɓe noon tawɗo e tawaɗo tawɗo e tawaɗo ko tawɗo o bismate ko tawaɗo o bismato
koye on aada tan duttiɗen kono to haqiqa to haqiqatul haqqi to kanko tigi ceerno ibrahima bismato to bangeji ɗi fof ko kanko bismato en ɗam ko kanko bismato almudagal kanko bismato tijaniya kanko bismato to l'islam ko kanko bismato to duuɓi ko kanko bismato fof ko kanko bismato min bismimama e aada ka garɗo kono ko an bismato amen to aada jeyɗo ko an bismato min an e miña en ko onon bismato min ko aada jeyɗo minen noon mamin bisma on tan to aada garɗo to aada tawaɗo ko heddi ko onon jeeyi fof bisimilla ma ceerno ina fadano noon to bange timmingol duwa o hatmu o ha jottoɗa qur'ana janngama silkeji tati duuɓi battinoɗi ɗi fof mbaɗama ko an tan fadano ko ɗum heddi so tawi hawrani en e ko hawranimo hatmu o duwe so en duwima hatmu o en kaldeti kala ko wawi rewde hen rewne hen e yamirore makko hen kabri on ceerno on e ara ɓe kabri on wonde ceerno on ara ceerno abou humpaka ɗum ceerno abou humpaka ɗum ɗum udditiɗen hanki ko ɗum uddetiɗe hanki ɗum udditirɗen hanki ziyara ko ɗum uddetirɗen hanki ziyara o hadara juma ha timmi ceerno oumar kala ko Allah wawno ɗum ko naftata julɓe fawi hen ɗo juuɗen ha julɗen geeƴe ɗo jooɗiɗen ha julɗen geeƴe ala kaɓɗo ala keppuɗo ala keppuɗo ha julɗen geeƴe ha julɗen geeƴe yamirore rokka fof faatu galle jaatigui goto fof yo faatu galle jaatigui mum hirtoyo heblitoyo pottiten ɗo hirde noon waɗira ko noon waɗira ceerno abdourahmani ceerno ahmad ari hawri hen waɗi hen ko waɗanno ko haalaji celluɗi gonɗuɗi naɗɗi haqqillaji naɗɗi ɓerɗe te kadi ko gonɗuɗi koye ɗum mbalɗen ha jamma o woɗɗi poftoyɗen en ndendetiɗo wol arɓe ɗo gila 9 heures garɗen wol arɓe gila 9 heures 10 heures won arɓe 10 heures nden yimɓe ne jokkodiri ne ngara gila nden yimɓe nani jokkodiri ne ngara duuji baɗetenoɗi fof mbaɗama duuji baɗetenoɗi fof mbaɗama qur'ana janngama ko waɗete noon fof waɗama e duwuji ko waɗatono e duwuji fof waɗama waɗete noon hitande ni fof waɗirteno hitande ni fof wona ko ɓeyda hen usti ala ko usti fof waɗama kala joguinoɗo konngol moƴƴol haali hen noon arti ha ɗo joni noon arti ha ɗo wonɗen koye timmode nde hankadi wonɗen koye timmode golle ɗe ɗo woni fofof ko ɗo noon woni fofof sibu ko duwano gilanani ko janggano gilanani ko sabu ko janggano gilanani ko gila subaka ko qur'ana o fof suwano duwede taw golle ɗe timmi kono duwano ka taw kono suwano duwede taw en pattiri mawɗo o joni o ari joni noon o ari ñalawma o woɗɗoyi heddi ko duwawuji ina mbaɗe ɗum noon won fof e rokkuneedi debbo e gorko cukalel mawɗo gonɗo e caaleje gonɗo boowale gonɗo e bedda gonɗo nder galle kala ɗo gonɗa andana sawtu radio ngo jooɗo dokka needi hay so e bedda he gonɗa jooɗo dokka needi keɗoɗa duwawni duwe gila fuɗɗa hanki asuru ha ɗo joni ɗo woni ɗo yetti katuji mum hankkadi gonɗen koye duwade deftere mawne de ko weeti duwere ɗo ko hayɗaɗuji ko waɗa ɗo ko kadi ceerno ari khalifa o ari ceerno o ari ko mawɗo
ko mawɗo eɗen gandi fofof eɗen gandi fofof jaɓaɗen ɗum gantu kettoɗen keɗoɗen dokkenneedi mangu makko dokkal makko ngal e deftere Allah nde e dowuji ɗi dokken ɗum needi ɗo dañete ɗo pertete ɗon بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن اللهم تقبل منا ختمات القرآن اللهم تقبل منا ختمات القرآن اللهم تجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة ما ترونه من هذه الختمات لروح سيدنا وحبيبنا ووالدنا كان الصالح صح وإلى أرواح جميع وسائطه إلى الشيخ رضي الله عنه أجمعين وإلى أرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته رحمة الله عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وتعلم عيوبنا فاسترها وتعلم حوائجنا فاقضها وتعلم أمراضنا فاشفها وتعلم مقاصدنا فبلغها وتعلم مطالبنا فيسرها وتعلم أعداءنا فاكفنا إياه وكفى به وليا وكفى بك نصيرا اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم لا تجعل هذا آخر التقاء بيننا في هذا المكان يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين فاتحة صلاة الفاتح آمين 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 يا ربي آمين غاتو اجيت مون caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓeydorade ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu o wi e yettude dendagal bandiraɓe men julɓe
tawaɓe ɗo e yettande ceerno aboubacry salif e yettandemo Allah kanko e usra mo Allah waɗi ɗo o e dendangal leñol ngol fof o wi gargol men ɗo wona miñiraɓe arannoɓe gaaɓe ɓe ngari ko pele koyɗe maɓɓe ko nele maɓɓe kadi ina wondi e garal miñiraɓe ɓe wona ina yawni eɓe ngari omo ari timmitinde ɗum ala wona tawaɓe ɗoɓe ceerno aboubacry e miñiraɓe mum ɓe wonko manki e noɓe tawrate ni eɗen ngari mankidde ko mankuno ko ala garal men ngal wona ɗum wona ɗum o wi enen garal men e yettude Allah o wi arnoɓe ɓe koko lomti ha timmi o wi ko hanno en arde ko wonani so wonani ngantu ɓalli tan so wonano ngantu ɓalli kala e amen jooɗiɗo ɗo o wi ko jonde geɗal mum jooɗi so ngantu waɗi noon kala garɗo ɗo ene jotti jonde ɓe ngarani ɓe yettode wodani Allah o wi ko ponnoɗen haalde ko fofof haalama ɗo o wi hitande fof e ɗum haale ɗo o wi ceerno ousmane mo ceerno ahmadou o timmini haala ka ha laaɓi e yettande Allah leñol ngol ɗo nantade ɓe e silsilaji maɓɓe o wi haala makko ka kanko ceerno ousmane ka joofi ko rentinde tan kono nantade e pible mumen juuɗe mumen e koyɗe mumen o wi oɗon ŋatiri ñiiƴe moɗon on jeeƴaaki on jettitaaki o wi ɗum oɗon ceedana ɗum o wi neɗɗo noon ina rentine ko suwa ar o wi jiyaɗo Allah gonɗo sababu nde ɗo jonde o ceerno men ceerno salif so rahmatullahi alayhi moƴƴo bange Allah o mantiraka ko ɓuri wiyeede pele koyɗe makko ene ndari e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi eɗen gandiri ɗum ceerno salif gurdam makko fof o firlitani ɗum so wona e geɗe Allah annabi sallallahu alayhi wa sallam cheikh tidiani radiyallahu taala anhu ɗum noon ina wona sababu kala moƴƴere dañande jibinte ko caggal jomum wona yimɓe ɓe ganda oɗo ko joom gueɗal ndeke o wonno alhamdulillahi rabbil alamina ɓe o ɗacci ɗo ɓene kay
eɗen qirlaniɓe eɗen ceedaniɓe pele koyɗe makko ɗe ɗo jaɓɓunoɗo eɓe jaɓɓi ɗon ɓe jeeƴaki ɓe jeccitaki neɗɗo noon ina rentine ko woni yeeso ɗum woni ballal muɗum eɗen ciftora ɗo dendangal ɓe Allah addi ɗo e notade e hoddiɓe kamɓe fof ɓe jettama ɓe jarnama moƴƴinde koddigal maɓɓe notade kala hitande e nduɗo noddalu hoddiɓe meɗen enɗameje meɗen sharifaɓe cilonñaɓe fofo ina woni hakkude meɗen e maɓɓe ɓe jeeya koye men koye maɓɓe jeeyaɗen ɓe jaafo en noon nde garɗen nde ko dow jooɗiɗen ko gantu noon gantu kadi ina jaɓe eɓe jaafno ɗum sarifaɓe ɓe eɗen jetta Allah jonde l'islam so tawi waɗi kala ɗo wawi wadde jooɗani ko julɓe fof kala ɗo julɗo wawi wonde omo siftora e jonde l'islam jooɗinde nde kala ko duwaɗo yo Allah heññu hen dendagal julɓe fof surtout leñol annabi sallallahu alayhi wa sallam alnabi o so yiyaka tan moni fof fatan e diina mo wonno ko adi ɗum Allah jaabiɗo Allah wiɓe wonani annabi sallallahu alayhi wa sallam so wona ko nulaɗo ari ko adimo nulaɓe no makko ni so tawi o maayi joomi ko warimo walla o warama e sababu tan onon on mbahlito paaton e keeferu kala mo ruttiti e keeferu noon ɗum kañum lorlata Allah hay hunde ɗum lorlata Allah on ɗon lor faati koye neɗɗo duttiɗo e keeferu o waɗata Allah hay hunde oɗo diine omo tiiɗi Allah oɗo diine omo tiiɗi Allah enen Allah ina foftini en Allah ina foftini en hay goto wawa abdude ko wona alqur'ana hay goto wawa abdude ko wona diine l'islam poftinen koye men ɗeɗo pele koyɗe jaɓɓaɗe to ɗe iwi to ha yettiɗo ko firti ɗum ala ko momti ɗum ala qur'ana l'islam ala ko firtata ɗum ala garowo heɓay Allah dokkal ngal wona ngal annabi sallallahu alayhi wa sallam ngal ala gaddowo ɗum wona deftere makko wona haala makko wona darde makko wona maqama makko ko en foftiɓe yo Allah wallu en noon no poftoriɗen amina Allah walli en zamanu waliyaɓe koye ɗum kawruɗen Allah suɓanima en waliyu keeriɗo joom dokkal mo annabi sallallahu alayhi wa sallam fotani dendagal laabi waliyaɓe eɗi keewi kanji fof annabi sallallahu alayhi wa sallam woni garante majji laawol Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu annabi sallallahu alayhi wa sallam wiimo ngolɗo laawol woni haatirde laabi dokkal ma to bange waliyaɓe
o hatirde dokke waliyaɓe kam ceerata ha aduna gasa kono timmode waliyagal ko an Cheikh Tidiane jeeyi ɗum laawol jokkortegol faade Allah haaɗi koye laawol ma laawol Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ko ngol woodi gongol ala kala dillowo e zikrude wiya ko wirdu ko laawol Cheikh Tidiane ngol tan ngol mirdata ngol dokkata ngol dokkata ngol jamirta ngol ko gonnogol gila Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu gongol arata ha aduna o gasa enen ko en foftuɓe Allah kay ina foftini en so wana eɗen jiɗi tampinde koye men enen kay Allah ina foftini en heddi noon yo Allah wallu yo Allah wallu juulɗo noon wana ina juula tan wana ina hoora tan wana ina hajja tan wana ina zikra tan golle ngasi ala Allah subhanahu wa ta'ala o rokkata o meeɗani rokkude sabu so neɗɗo rokki o ruttantako ko rokkuno ala saka Allah so Allah wima nda ko min rokkuma Allah ruttantako ko rokkuma ko ndeke kay a andi Allah kañum rokkani o luɓat so neɗɗo luɓima aadi o gasani o namnitako saka Allah resndat o rokkata o luɓata o resndat joom desdal noon namditto desdal mum kala ko goto e meɗen jogi e kala ko joto e men jogori wawde dañde yo andu ko desdaɗo ɗum wana omo rokka wana omo luɓa ɗum namnitake Allah o rokkani o luɓani ko desduɗo en annabi sallallahu alayhi wa sallam wonɗo o wiyata la yazalu qadamin ala siraɗi hatta yasaluhu llahu an arba'in umruhu fima afnahu jismuhu fima ablahu ilmuhu wama amila bihi maluhu ayna iktasabahu wansarafahu kala tagaɗo yawmal qiyamati jango felo koyngal makko yawtata siraɗi so wana ha o namde gueɗe nayyi siraɗi noon sakki ɗum ko jahannama hewɓe ko ɗon cokate ɗo jahannama ɗo ha hasbore yonta nde gadde hay felo woto yawtata siraɗi so wana ha Allah namdo jomum gueɗe nayyi gurdam neɗɗo wurno ɗam holɗo gurdam ɗam humna beele gurdam ɗam humna koye ɗowtade Allah e rentade kaɗe ɗe Allah haɗi ɗe o golla ko Allah yamiri yo waɗe ko walla o humni gurdam makko koye sago fittadu makko moni fof ma Allah namdu ɗum ɗo ɓandu Allah rokkunomo ɗum ina wondi e hattan mum e cellal muɗum oɗo hattan holɗo neɗɗo o rappini hattan o ha hattan o gasi holɗo ɗum firlita ma Allah namdu ɗum neɗɗo o kanko Allah tottuno neɗɗo o ma Allah namdito neɗɗo o ko neɗɗo o anduno Allah ko o huldu ɗum Allah
o rewri ɗum Allah o rentori ɗum Allah walla o andu Allah o golli sago fittanu makko ko Allah tottunomo on ɗon haqqille ha o andi Allah ma Allah namdumo ɗum jawdi ndi o fagginodi e kala ko faggi nde o faggotonde holno faggori nde o faggi nde ha o tabi ko faggi ko holɗo firliti ko faggi ko beele koye sago fittanu e belaɗe fittanu walla koye jamiroje Allah e sariya Allah neɗɗo fof namdete ɗum ndeke Allah kay o rokkani ko desduɗo ɗum ma neɗɗo o namdete ɗum en ñaaguima Allah noon Allah moƴƴo o yo Allah moƴƴan en amina yo Allah moƴƴan en amina jonde nde noon ne waawi tawa goɗɗo ina foti haalde heen bisimilla ñalawma o woɗɗoyi allahumma salli ala rasulillah ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم صلاة الفاتحة جميع سبويدي هدايا نلاد الله صلى الله عليه وسلم ceerno wiyen mbaɗa fatiha salatul fatiha yo Allah jaabo fofof amin amin mbiya amin woda fof yo hestin anniya mum wiya amin seeram ɓe gon koye duwade woda fof yo hestin anniya mum wiya amin seeram ɓe gon koye duwade amin ɓamde amin amin ɓamde amin amin ɓamde amin amin ya hayyu ya qayyum gartire jeese mon Hawa Abou Diallo min keeɗi koye affaire organisation ziar o kala ko fewte ko defete gila hirande bottari ha e foof ko minen keeɗi hen fedde amen nde e sukaɓe foof jaltina mon foof na jagui programme o waɗa ko par pelle fedde foof no joguiɗo ene programme o joguimo watta minen noon ko minen keeɗe kala ko fewte affaire ñamdu ndu ko minen ketti hen en tout cas rawna hikka de kam vraiment ziar o no rewi lawol ha ganda par ce que sukaɓe foof jalti aɗa andi wuuro jogui ɗum ko sukaɓe foof jalti pelle ɗe foof jalti kañum guila hanki ha joni kañum gonɗo mbaɗi organiser affaire o ɓe kette jaram ɓe kette affaire adoyde bagasuji ɓe kette affaire ndefuji ɗi rewi lawol machallah worɓe e rewɓe foof jeunesse o jaggui hen assalamu aleykum bandiraɓe cam mbiyetemi ko Aminata Diallo ko Bokke Diallo ɗo min jeeya minen koye suka min jeeya koye fedde no wiye fedde coma e fedde black min jonti ɗo hannde a mbaɗa kono sowa wottade min gottima vraiment amin kaye oto ko tampere nde tan guila ecci hanki ha joni amin hen yimɓe kadi daraki machallah yimɓe gaari mon fof kadi jaggui hen waɗi hen ko wawi kadi amin ñaago Allah hitande arore kadi yo ɓurɗo en vraiment min keeɗi koto banggue jaram manam jaram ko ɓuuɓi e ko wuuli fof ko minen kettina hen ndiyam en café en ata en fof ko minen kettina hen ata boisson ngaji ɗi fof ko minen kettina hen kala to wuuli e ko ɓuuɓi e ko fate banggue jaram ko minen kettina hen pelle ɗe no welte o fedde coma e fedde balak kono ɗo joni hande yimɓe fondintiɗo hade yummiraɓe jaggui en balli amen guila e haqqillaji
ɓe yo ndewirga ɓe jarga minen fof machallah fi ha wayno ɗum vraiment affaire o rewi lawol machallah hunde wayri ni hende wadde yimɓeɓe notima yimɓe noddama e keewal notima e keewal carwi no poti sarude ni hunde yaari no foti yarude ni yimɓe ñaami jari bon affaire o yuɓɓi no feewi yimɓe ne ñaagui Allah yen battinimo wuuri eɗen ɓeydini ustaki en tawmo kadi en tawmo wuuri affaire o ɓuura ɗo ha heewa ɓurto ɗo kadi jour uji kewɗi taweɗen ɗum kadi cellal e dow inde khalifa ceerno Abou Salif Sow kañum e miñum ceerno Mamadou Lamine Sow vraiment eɗen jetta Allah eɗen jettanaɓe vraiment guila golle ɗe puɗɗi kamɓe ɗe ɓe keɗan hen caggal ko kamɓe gardi golle ɗe kadi sukaɓe wuuro ngo vraiment tinima hen no feewi ɓe mbaɗi noɓe poti wadde paɗi kadi noɓe gowi wadde vraiment affaire o machallah yuɓɓi feewi haja assalamu aleykum eyyi kadi ko min keedi koye banggue jubbude banggue organisation banggue barmeji e sarɓe barme ndefuji ko banggue min keedna barmeji machallah Allah waɗi sutur ngakkani saabu ko jiiɗa ko hunde hen heewi doole kono Allah en sutur machallah rabbi il faut gottitima kadi ganduɗa min darima hen darde pour wonde kadi banda garno darima hen woni gonga kadi amin ñaago Allah tan Allah hokkumen tan en wuuri tan en mbiɗi e ustaki eyyi denɗi Allah jarama occasion no mbiruɗa ni gonɗen tigui rigui koye wuuro men Bokke Jalluɓe haade mi woɗɗoyde sa wi Bokke Jalluɓe alay saago calmina le premier magistrat donc de la commune de Bokke Jalluɓe hono le maire Ablaye Daoudou Diallo eɗen calminamo no fewi kadi eɗen jarnamo mais aussi en jettat jarnen dendagal administration gonɗo e commune de Bokke Jalluɓe noon aussi calminelten kilifaɓe diine ɓe hande no wayno ardi ɗo ko ceerno men ceerno Abou Salif mo ceerno Salif no mbiruɗa ni haqiqa Bokke ko wuuro diine walla mbiya leñol Jalluɓe ko wuuro diine nde wonno minen min gar min tawi ɗo sernaɓe hewɓe ndewi ɗo kono ceerno Salif ko goto e mabɓe ko neɗɗo mo ganduɗa komo joguino kawisaji Allah kewɗi ɗi ganduɗa minen won komin gandi hen kono won komin ganda hen kono e duuɓi amen pamari hamin gandi ceerno Salif haqiqa o ummi koto wiyete Guidoise ko toon wonno nde o gayni kala ko waɗanno ceerno makko nawtanomo koto Guidoise nde woni toon nde noon caggal ɗum Bokkenaɓe wuuro ngoɗo o fof ko Bokke ɓe cohli ceerno nde wonno gonnoɗo ono taw natti Allah waɗi mawɓe wonnoɓe ɗon ɓe jeehi ñaagade yo ar o wona ɗo kalifa o Allah waɗi nde wi ɗum noon e komin jangina ɓe mbi o wiɓe yoɓe jaa hoore fonde ɓe kalde ceerno makko kala ko on wi so Allahu lamɗo jaaɓi ko ɗum waɗata Allah waɗi mawɓe jeehi toon ɓe kalde sernaɓe to hoore fonde to ɓe dokki yamirore effectivement yo ceerno Salif arɗo e wuuro Bokke Jalluɓe sa ƴeewi to woni ɗo joni ni ɗon ko terrain football wonno terrain amen football minen ko ɗon min cuwanno nde ceerno ari mawɓe mbi min yomin ƴeew terrain goɗɗo ko ɗon tigui ɓe mbaɗanta ceerno Salif e ɓesgu mum hoɗande Allah waɗi ko ɗon ɗum waɗa kono komin teski guila o ari e wuuro ngo ha joni wuuro ngo koko ɓamti nde wonno ko neɗɗo gandu wonno mais aussi ko jinnoɗo leñol mum ko demannoɗo kadi ko jinnoɗo goonga ha a yi hande oɗo ziyar mo ganduɗa ko 34e édition ziyar Bokke Jalluɓe ko Allah e nelaɗum e kanko mais aussi sukaɓe ɓe ganduɗa hande o dañi ɗumen goni lomto makko wuuro ngo foof walla leñol ngol foof rewi caggal ande rewi caggal ceerno Abou Salif non ko yettere Allah no fewi dende o Allah waɗi malgré ko 34e édition yimɓe goni ha joni min dañirani nomin jiɗiri ni yimɓe laamu ngu garde vraiment tawede hayso ko journée officielle o walla jour officiel mo ganduɗa effectivement woni ouverture o c'est vrai ko won autorité ji garoji kono ko wayno gouverneur uji walla ministre uji à part effectivement Ablaye Daoud mo ganduɗa ko ɗo jeeya woɓɓe nomin jiɗirno ni vraiment min dañirano kono ɗum fof e waade noon ala hande gonɗo e falde nde ceerno walla gandu mo ganduɗa arata notade effectivement oɗo ziyara kadi organisation du point de vue mbaylari kewdi waɗama hen nde wonno chaque fois hamin eto wadde amélioré par ce que ziyare oɗo baɗanteɗo dendi
ko gandu Allah kadi komo ganduɗa mo Allah rokkuno tigi rigi ha ganduɗa minen bokkanaɓe min jiiten koye amen ɗum ɗon noon so wuro walla leñol dañi baɗo noon alay budde kala koɓe darino hitande kar ɓe ɓeyda beele ziyara ne ɓeydo fewde beele ziyara ne ɓeydo waɗede organisé beele ziyara ne ɓeyde duwowuji par ce que minen bokkanaɓe en tout cas min tini walla min di duwuji baɗeteɗo ɗo hitande kala e ziyare ceerno salif bandiraɓe gasi ha laaɓi kolol 34 ɓiwol hitande ujunnaji 2025 taw kadi ko yeeso on mo ganduɗa ko khalifa ceerno salif sow birniɗo guite mo wirnaki ɓerde khalifa makko hande e dow leydi ko ceerno abou ɗum noon ko wona ɗum caggal nde yimɓe juuli tisbar jeehi ha toon to guenale to gam kadi juurade on jiyaɗo Allah birniɗo guite mo wirnaki ɓerde kono noon tonggui golle ɗe ko on mo ganduɗa ko ceerno ibrahim on woni khalifa ceerno amadou bocar alpha ba toon to hoore fonde kono kadi tawtorama oɗo sete mawɗo timmuɗo gummiɗo ɗon ɗo commune mo Bokke Jalluɓe hono mairie ina ardiɗo mo ganduɗa ko Abdoulaye Daoudou Diallo premier adjoint makko hono mo ganduɗa ko Moussa Tall tawtorama to banggue laamu to sete timmuɗo ariɗo hana hannirta kono en jiiɗo yo bang yimɓe gummorima son jiini joni yimɓe nana man mbayno ummiɓe jeeri gaare saretaji gaare autoji kono noon ko ɗo kolol 34 ɓiwol ko ɗo haaɗi ha saaha goɗɗo kadi ne ma en gartoyɗo so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allahu rokku en wattunimo wuuri ko ɗo e Bokke Jalluɓe ɗo caggal men to ko Djiby Dieng e haalirde nde ko bamodi Allah jarama on jarama ala gardunoɗo ñaw yo Allah sellinduma amine Allah jaramen jarama o wi en dilli en dillini en gollima en gollini ceerno wi en moƴƴini en jonni ɗeɗo tampe e ɗeɗo pele e ɗeɗo dille e ndiɗo jawdi yo Allah lomtin ko ɓuri ɗum amine kala e men garnoɗo ga hooti galle mum ɗo e hitande nde filtade amine walla ɗo e ñalamoɗo artude mo wuuri amine yo Allah andinen koye men allahumma amine wonko Allah ɓeyde men amine yo Allah andinen en ɓeydima hakkude meɗen Allah amine yo Allah andinen en ɓeydima hakkude men koye men amine yo Allah andinen goto e men fof ɓeydima e hoore mum amine ko woni ko amine e ko wonno ko fo allahumma amine ceerno wi tampere wandi ni Allah soynira en ɗum allahumma amine tampere wandi ni Allah de soynira en ɗum Allah noon o heɓorto koye sababuji tampannoɗo Allah kala tampuɗo o tampani tampannoɗo Allah a heɓat gueɗal Allah o wi to Qur'ana o wi Allah haali toon nam o wi kala hunde ko jiiɗa ina waɗi damal to dawara wona suudu tan waɗata damal kala haaju jogaɗo ina jogui to woni damal makko to dawra tan ndewa ɗon ha kumta haaju ma hunde fof ne jogui damal damal noon faade Allah ko moƴƴiɓe Allah goni dame Allah moƴƴiɓe Allah kamɓe goni dame fewde Allah to ɗon ndewaten waɓere mabɓe ni neɗɗo finata wiya mbiɗen yaato Allah a yiyata on a yettoytako a hattanani tawi aɗa yiiɗi yiide Allah sa fini
payata kono moƴƴuɓe Allah to kono moƴƴuɓe Allah to sa yettima moƴƴuɗo Allah sa yettima moƴƴuɓe Allah ayi moƴƴuɗo Allah ayi moƴƴuɗo Allah moƴƴuɗo Allah yiima moƴƴuɗo Allah yiima moƴƴuɗo Allah o moƴƴuɗo Allah o nanga anniyama on nanga anniyama nanga fittanuma on nanga fittanuma ɗowma o ɗowma yettinma Allah ha yettinma Allah so ceerno duwotoɗo Allah jabaɗone ɗon mo duwamu mo hoddira Allah yaadata on tampani tampanoɗo Allah o wiyen tampini tampannoɗo Allah yo Allah yoɓon nden yo Allah yoɓen nden moƴƴere amine goto men fof kala ko dillinta ko kala ko dillirta ko e kala ko dillinta ko e kala ko dillinta ko yo Allah waɗi hen barka yo Allah waɗi hen barka amine yo Allah waɗi hen barka yo Allah waɗi hen barka amine kala mo dañani ko dillanno ko dillanno e ko dilliranno e ko dilliranno yo Allah rokku ɗum yo Allah rokku ɗum ko dillini e ko dilliri e ko dilliri amine kala daññoɗo ko dillini e ko dilliri e ko dilliri yo Allah ɓeydan ɗum yo Allah ɓeydan ɗum amine ɓurtaɗo woni ɗo ha ɓurtaɗo woni ɗo amine min beltima o wi ɓe beltima min duwima kadi ɓe duwima on jingi en jingi en balli on jonni en jonni ko heddi ko ko heddi ko min mbawi tan ko weltade ɓe mbawi tan ko weltade ko heddi ko ko heddi ko woni koɗo Allah woni koɗo Allah hal jazaa'ul ihsani nam illa al ihsanu nam wonani jobdi moƴƴinɗo o wi wonani jobdi moƴƴinɗo wonani jobdi pewnuɗo wonani jobdi pewnuɗo so wona yoɓede ko moƴƴi so wona yoɓede ko moƴƴi ko neɗɗo wawi yobde ko moƴƴi ko fof ko neɗɗo wawi yobde ko moƴƴi ko fof Allah ɓuuri wawi yobde ko moƴƴi Allah de ɓuuri wawde yobde ko moƴƴi Allah joɓo ko moƴƴi o Allah joɓo ko moƴƴi o yo Allah yoɓon moƴƴi yo Allah yoɓen moƴƴere amine yo Allah yoɓen moƴƴere amine min beltima o wi ɓe beltima min duwima ɓe duwima on gari en gari en gaddi en liggima yo Allah jaɓani yo Allah jaɓanen amine yo Allah timmin cagatagal yo Allah timmin cagatagal amine cagatagal ngal yo Allah timmin ɗum amine yo Allah waɗi gurdam he barke yo Allah waɗi gurdam he barke amine yo Allah waɗi gurdameje he barke amine yo Allah waɗi gurdameje he barke amine yo Allah rokku nandiral yo Allah rokku nandiral yo Allah rokku nandiral yo Allah rokku dewdiral Allah jarama on jarama Allah ittuɗon Dakar Allah ittuɗon Dakar addi on ha ɗo onon cuuri onon kisi onon peewi ha on kumti haajuji mon on dawti onon paati toon goto men fof ɗo yaltunoɗo ɗo umminoɗo yo Allah nawtu ha ɗon tawa haydara ala ko jolemu so wona jaam Allah jarama on jarama sharwiya mbar faati e laawol gotol salatul faati e laabi tati ya laɗif laabi jeenayi ko dilla ko fof yo Allah waɗi hen barka amin ko waɗa hen ko fof yo Allah lomtin ko ɓuuri ko waɗa ko amin bijahi rasulillahi sallllahu alih wa sallam jaɓen duwaw amin amin ya amin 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 Fatiha amin yo Allah jaam